daga kay dadi dambe pulago he chakay nyala kol bibbe jakbe be en ngandi bibbe torobe be en ngandi bibbe pulbe be en ngandi jaw sambe isa do mel sambe o di jaw sabu so bari binde ko eno tamali du ke kido moje reedu fuuta kono ko ceedo jene gala timminoji wallahi de funaage samba ma kesi kayu kiki maalede sabata ta dawata bonataji kala jangare be kala ka jaw samme jom moore niyo bele be garmiya waase pumanne keji wa yara buddina funere ma ko Diallo Abou Abdourahmane Mamma Falli Hamad Dare tayniraɓe holel jagorga demba jagorga idi banal hoore jamay albarkiriji rewni ne ngari jammaje kowɓe albarkiriji rewni ne ñala jammaje kowɓe pulni bandani ya ha garta albarka jon aminen wato albarka jonde ujunnaje temedere ujunnaje nogas ɓeɓe koye haalaɓe yaɓade balle albarka temedɗi ujunere Diallo Abou Abdourahmane Mamma Falli Hamad Dare kon jiɗme Diallo Abdou Hamad Seydi nodditero Camal Hamad Seydi e Diallo Aliou Hamad Seydi nodditero ndumdi albarka temedere ujunere ñanden waafo ƴawmar sammada kon jiɗme belede gardien wase Diallo Isaka Hamadi Mamad Salli Hamad Dare e fof tañiraɓe ɓodel jagorko tañiraɓe Hamad Salli Hamad Dare demo bamsil belede gardien wase jawa samba isa lowel samba waɗata ɗawata ɓurɗataji kala janngani ɓe karlaga kamɓe leydi wiyanananan tawaɓe ɓeyanananan jawa samba isa lowel ɓe tawaka ɓeyana kadi naɓe ceeɗi jam saabu mi haalay jolle jolle mi yewta e batuji pullaɓe samba waɗata ɗawata ɓurɗataji kala janngani ɓe karlaga jawa ko colo uji colle baɗi cokkeje kay jibinoji colla dow e kaaɓe jokkoji hakkille sali fana e Allah taranta sendeɓe jam naynafi fulɓe nafari nayyi kono naynafi jawa sambi isa lowel seydi hani beele heeɓe garde awa señague ñaƴe moɓe tan gorko jako e bani ɗi waɗɗo ɗi kolo jimɓo nangue nangue belle jigani ɗo ma yamba jaarude naɗo jako mo wiyani fulɓe bannumen hoore ko sab jomde aljuma ɗiwel mbaɗi lula e loola kanƴe lotiraɗo ɓiranam ko taake kanƴe weddetake bonno mayetake moƴƴone yeddetake jawa samba isa lowel sammane wodi nafoore bandiraɓe muɗum ɓe aɗa wodi nafoore hoɗɗuɓe maɓe aɗa wodi nafoore ñeɗɓe maɓe aɗa wodi nafoore ñama kala ene ñagatoɓe ɓe seydi jam wallahi jogade nayyi ha heewi tiɗani wadde galle wallahi ha yaade galle ɗum tiɗani tiɗo ko mbaɗa galle mbaɗa hen hunde jaqare nde ɗo hunde nde jawa samba isa lowel samba ittude wallahi sirmoji ha e ñoƴƴi lewrude ha heewi ja ndaw golal ndaw kowal ndaw koroje e nder ladde ndaw bisimillaji timde e galle he ndaw jeese laaɓde e galle he ndaw ɗumko moƴƴage e galle he ndaw ɗumko manage e galle he seydi jam ɗum ɗo fof wona gattan hakkude maɗa e ñeño limeede jawa samba isa lowel seydi jam somi nangi wonko garbare tolo kaɗum feɓuɗi colli e baɗi baɗi cokkeje ɗo noddi Babou Moussa Demba Aliou Siré nodditeɗo Abou Moussa Dieynel e Babou Moussa Demba Aliou Siré Diallo Abdoulaye ko nodditeɗo Abdoulaye Cewɗiba ene kalda Dia Amadou Issa bele ene kamɓe amadou Amadou Ami fedde Ami suudani Amadou Konse gaydimani Amadou ɗogata ñamdude ɗiware ñama kala ene ñagaɗoɓe womi Dia Oumar Samba comi joɗuno ɗo ene mbiɗa yewde Diawa Samba Issa lowel Samba dani bele ene garmi awasa Samba maɗata dawataɓe ɓe gon womi jeeɗi français e baɗo miɗomi gaynako madina bandiraɓe ko beltiri albarkama seydi Dia on mbaɗi are ara be dabba gata cuɗɗugol juɗɗo gata e dande sino haare min garduno tan on jingi jigiri jaw Mura. Some of the time in London. So in Ava, came in the same of London. Really added to my in the road from more. Jaw some Isado inside the hand, Kalenda Carniava said in the Jaw. Jaco is with Jaco, or I get my game, and if you got it over at the Jaw in our Madukari, no determination. Fodainaɓe mboɗo jeese oole caggina kamɓe defte jiiɗa jaɓi tako ma celal tagi ƴemna jeeɗa ñanani Diawa Samba Issa lowel Samba seydi Dia sawnanama ɗum ɗosinafa Allah waɗi tan ɗum ko hani seydi Dia
albarka paccal fayida sambata ɗo ciide mbeya sambata to bubilade kara gorko ko waɗata ɗawata bonaji kinama kala jeñaga toɓe kulan hoto ɓeeni nadde ɓurɗo samba hotto ɓeeni ñalda yende albarka heƴe heƴƴe ko haala ko heɗɗo jam jam Jawa demba samba isa ile demba dunga danga demba jombudu kange kalis demba saka ko kadi o jodo e ka wodi jaw man samba di mo min ami kalmini mo oroki kay ko bieni min français ba ko di roy gayna ko bandina bandirabe ko bil dal ba kama jawo ja dono di gorko ngaynaji o min yalbi dono muda mbali basa ko di jalli kubaji jalla dem jalla mo ni saada debelele bele be garni awase nyaagi nyaade mo le dana jalla dem sidi bele be garni awase jom saare jom saare sidi gunto ni nyangiri padori jamle jamnala di dum de bot di ko bot ko wana yeso mum bot goddo wana cakal mu jaw sabbi salo min kala ay tolle jonne min jawto batuji pulago wono di jawta lebiraw so urgela jal bagay ma dimu e hare jawe ma do batto basane nyamar jallo abde sambo ino di sera ko sambo o bonane tungel gade bonane limdul gabo bonane sawdu sidi jaw so kambe nan ko dan tedo golli hono ramadan dokiro sallallahu alaihi hada nada wata bonan taji kala jangani ko gardaga sidi jam wallahi ko for bada toru wona ngunde ko en anda wallahi ko babbe yino to gele hebe karni awase so nyanya naati galle o en hay so hodani wallahi so nyanya o en hala ene andi wallahi naati ko galle dimo sidi jam dono di jala misi modi ali gedal jala lo mundu mbali gewa sani ma babu alfa kahil jena mo modi baran de meli mam woni abu alfa woni de nyaajo don jir me bara mata alfa kahil jena mo modi baran de meli man e kala dum de mero set jahamadu bare shuru ko weji kanu ko bonnane fuga ko bonnane misi no bonnane didi bari sadane kage tanaaji naaga pere jalla nyawdo nyalaade rubuti taaniraabe coyri ginde jina samba ginde jina demba ginde jina bana ginde jini coyri bakar laami model sama laami paapul demba laami dindo bana jini kontor so kaani sambil galbum no di teba samba sambil samba bonani yade di katam non samba bonani avril desti jaaji munani ko do walani ko sa yera mama e garba mama ko to wonen do wala ngejena kaale ela jahmaji ham batele na kale bungro kamberani ko be jena kale be gona jinneji wallahi gona malekaji bani adam en tan nyam duji ceerno be jawa sambe izalbe samba bakko galle ha feewi wadi hen hunde ene jabbi rende do hunde de galle o ene nyaame galle o ene yare galle o ene rokkire fagi Allah galle o ene sabbore sabba Allah bele be garmi awase jawa sambe izalwe samba hada sada wata bunna taji galle jabari do be kanda jawa banna samba Allah wani na sabu ko gamma ide dina fore bandirabe mabbe burga men wudina fore suudibe mabbe ko tamde wudina fore hoddibe mabbe wudina fore nyama kala ene nyaago to be jawa jawa ja o ina ko ani ke jakki te fonde ndiye ton de kono seydi o ko timo golla be no hoore mu ko golle ngada do haala wallahi albarka ko wadi be Allah laabdo seydi da kono timo wallahi albarka mun nanata albarka
wallahi so nangi dogata son say biski yere ko ti jalal bisin di ali gedal jalal dum wali ke basani ma wona ko sabkane tanira be tengel gedal mali gedal tengel woni dini ak mali ni jalal wa haru muhammad gedal sire ko jalal ko nyane ko so ged sire albarka kelal karto gris gal saida albarka tere kala nyane ko so ged jam marta mandawi ko hala me bane balle jodi ma ko en non ni ba ko bonjere jawre jawa sambe isalo sama ma tata ne wata ko na taji kala jangat ko kasda dono di jawa mamu adamu man sandi hamadare kandabe olil jagor ga sama jagor ga demba jagor gidi banal hore janay mamu ko nane lu wanda angola wonare nyane amene di ma ko ngo fontu warle kala ne mon cece albarka nyane adu yom sami tracé wibi ko hala we bane balle jam Allah demin kapor mal sinamina sama madam dana jalan nagal kalam ya buri bandu welde dana bahamid modu ab albarka nel dal gari bin ko din dunna jana ka ko hala me mani bal jawa sabi salu el sama wa sada wa ta kuna taji kala jangai Dono di ayda ayna be hibbi demba e gallo demba hibbi dami hibbi yaabe gallo lami gala yaabe bono na ko ba amadou yero sile e bi tek do nay gorko non bonane kawal bonane tashram albarka nel dal gaari bari galle baba madina kuli ba hala e bane bal ba amadou yero sile bi tek do nay non woyte mom do gudi ngari mbudu de pinade correctement bare ko ne kan bunu nyamani subakaaji amata tayi dum da sallimani tele dirdu saayda wadi chaabel ko do beta be jom saade hakkunde naange bele hebe gardi awata jaw dum min meksidi mami hala dum be ayna be jaw dalli birama so yur galaaji alfa kayma dum dimmo yari hala jamme baddo batto balla na nyama mi hala dum en ayna be tubi gurel sawadi jaaje do mi jaaje darame jaaje jaaje ko borat mi hala dum ben wallahi ke jaago be mi hala dum ayna be mo ma yaabe be mi hala dum duuname be bele hebe garne wase nyaage nyaaje mo le dan wallahi yobi jabdirama hijita atata ka wata bonata kala jangani be kadda ko jaw jaw ne ba mama haran mala de ba mala li alfa mama baje jama ko no ko jidi webi ko laala we ba de balle albarka de sen fo ko ci jeex fi ko laala we ba ne balle ne feedin gawde wala jalla mamoudou yero jinda jalli ko be keddo de ko dalaji ci ko wasane nyalane mamoudou bonnane nyane malu badde tawe do taw ni jallo moussa seyban e jalla ali albarka e bitini tanjara newe wallahi golle ngade to haala kono ko haala sakkito golle de sa ngade golle de no bini ja man jagam kaay jagam an hunay kabab o karamere jeewo samba isalol jeewgam do mo jamala do wona jeewlile wona jeewa yaare wona jeewdema hade goddo tanñede wona poccori kade poccori ko jaaw war samba mi wona ko bismi dam do wayna galle he o rokki biyede mi français ba ko bi way gayna ko wandina bandirabe ko bi tudde seja andane hoore mum andane maaji nyaani laddani dum e batoron mo toraki torlay lonna dum jagam e toram ko e tum dom tabu gande ma do nay kum di hayan ma lewe hayan ma ngeti alsam kala bi soro do maaji dal do so kew ala baaki jam e dum ko ketel ne ko damaji ko tay dum ganu re ka ba to karne do
fayni mi jobbele heɓe garmewa señague ñaajo oleni paɗum jamɗe ñamñalal mawa banal albarka ngaari biiti ɓuguya jammaje madina kolel wallahi Dia Samba Issa Law min somin jooɗima ɗo ene galle heɓiɗen bewde Allah waɗi tan koko hani wallahi sawla bonotude mbabba wona bulet hoore guelo ko na koɗo e naaɓe ɗon laccene ɗini yalɓe ñal Dia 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 Samba Issa Law say man ci télé be garmiyawa say ñaage ñaaji mo len don paɗum jamde ñam ñalla wala ko ko wa sari ñalande kono di Jalla bu Mamoud Demba Hawli jali jeeri cali wali dembe salamu Demba Jalla Adama Muhammad Dani albarka jammaje bajare colli oli albarka cinoji cakoji mori ñaale ñamode samama kini tawradi may baba Dia wallahi Dia Samba Issa Law so moƴƴo jooɗanoma ina yewte ko mum ciftorte fomum hay goto meeɗa jooɗoɗede sak fomum reɓe jenna Dia ɗo ɗo di taniraɓe sago welede sirandu welede kawdiri nande kalane toɗɗo wanda bak kan abdou Demba yero sen wonnani e parawol wonnani e leydi fari wonde eleɓe garmi awase bahaɗo Bocar Fodé albarka ɗene ɗimam sigi wala